Ok, assalamu alaikum. Derɗiraɓe on daɓe haala marketing e luttuɗum groupe Jon Palon kofnama ɗum derɗi ko moɗon Adama Haruna. Derɗiraɓe woodi komi wari ha mi holla en seɗɗa. Ɓawo ndaari haɗo ɗo miɗon nder compte am Hotbit. Amma hedde komi holla on deydei ko mi yiɗi on hollugo ha nder compte am Hotbit man ɗo mi yiɗi mi hollora en seɗɗa deydei ko larani haala crypto money. Ɗum ɗo hulna yimɓe feere yaka feere to soodi crypto money yinga cuti. So himɓe woɓɓe to anda ɗum woni crypto money kaɗo sarga ɓe. Mais non may on woni crypto money. Exemple bana vidéo on golɗo ɗo mi yerbani on gol dow ɗon bana wonɓe nder groupe ji mi tammi on ndaari groupe on mi yerbitingol mi ɗo rappela en on ko salino e magol. Exemple man ɗo goɗɗo soodi Shiba à $1000, Shiba man ɗo nga ɗon à $1000 man ɗo yake ko soodi nga c'était en octobre, c'était en août 2020 ko soodi nga à $1000. Après lewru ɓawoɗo nga warti à $550, après lewru fay nga warti à $1. $1000 ma ko warti $1 derɗiraɓe, quelque chose de 700 000 warti ɓurayi waɗayi ko 1000 francs. Tu vois un peu, to ɗum enen na jotta ɗo en mbiyan vraiment ɗum samba ɗum tan, mais à la fin de o reeni nga ɗo derɗiraɓe nga hokkimo ko watta plus de 13 millions de dollars. Plus de 13 millions de dollars nga hokkimo. 13 millions de dollars ɗo Allah andi ɗum combien de milliards en francs CFA. Vous voyez un peu, donc c'est un peu ça. Kanjum waɗi exemple banta crypto money waɗon biyetenga Luna nga perdi valeur wane ɗuɗɓe nder meɗen coodi nga, woɓɓe feere soodi no nga yaake nga ɗon no à $1 ko 0, quelque chose, mais nga waɗi nga perdi valeur. Min fu miɗon nder maɓɓe mi holli noon deydei ko sali senne nga warti wala ko ɗume jum fu, mais taka hulna en. Ɓawo ɗon hedde ko non derɗiraɓe ha mi holla on image ɗo ɗum ha compte am to ndaari date ɗo capture d'écran mai mi wanno yaake man ɗo c'était le 6 janvier 2022 ɗo on à 12h05 yake may ɗo nda Saitama mi soodi ɓawo ndaari haɗo ɗo ɗum Saitama en andi Saitama heɓatake ha Trust Wallet sai ha Hotbit a fotai a soda ɗum puisque ɗum réseau Ethereum bo nawi a fotai a soda ɗum ha kuje ɗo mi yiɗi wi'ugo ha Trust Wallet. Ha Hotbit on mi soodi ɓawo ndaari haɗo ɗo miɗo mari ko watta 2,450 millions de pièces. Ha mi waɗa ɗum ni seɗɗa ngi on nda ɗum ɗo 2,450 millions de pièces. Ɓawo ndaari ɗo valeur majum ɗo à $171. To mi cappanake on sei to mi itti kuje ɗo ɗum wanga boɗɗum. Valeur majum ɗo à $171,01 $171 derɗiraɓe, mais ha mi yaha mi nasta ha nder compte am Hotbit actuellement ngi on valeur majum no warti. Nda compte am Hotbit haɗɗo mi nasta dow compte am Hotbit ɓawo ndaari ɗum nder compte am Hotbit ɗum ɗon MP banta de Binance to on ndaari bana ɓe mettituɓe de système Binance mi wara haɗɗo ɗo voilà derɗiraɓe nda pièce ji mai nda Saitama man ɗo 2,450 millions je mi holluno on hatto bo to ndaari bo ɗum ɗo on jiyan ɗum 2 milliards ɗum ɗo 2,450 millions. C'est la même chose, pièce ji kam ɗi sanjaki ɗum même chose nda ɗum ɗo, mais valeur mai ɗo à combien? Valeur mai ɗo à $10 derɗiraɓe, valeur mai ɗo à $10. Donc ça veut dire que mi perdi ko watta $160 ko $161 ko ɗum perdi valeur derɗiraɓe. Ɗo nden bo ko watta diga janvier nous sommes presque plus de 5 mois hande na ko 5e mois gonɗen mi soodino ɗum ha mi rena ɗum hosa valeur d'ici 2 mois ko 3 mois ko 5 mois mai ɗo waɗa valeur ka ɗo ɓedda jippago nde weeti fu. Mais ɗo ka foti ka hulna goɗɗo wi'a andina ndigga mi yaha mi itta ko $10 mi heɓa ko mi lottiɗi non, na ɗo banni woni crypto money wonde no nga do'ori fu sai a rena nga tan mi ɗummitago no ka wayi fu. Ɓawo ndaari crypto money on feere haɗɗo ɗo nda haɗɗo ɗo ɗum Kishimoto ɗo fu mi soodino ɗum ɗon no be valeur dollar ji ɗuɗɗi, mais hande ɗum ɗo à 0,45 même pas $1. Nda Kishu haɗɗo kanjum fu mi soodino ɗum ɗon no be dollar ji ɗuɗɗi seɗɗa, mais hande ɗum ɗo à 0,01 mi tami en pami. Nda Red Panda fu mi soodino ɗum haɗo ɗum crypto money ji keɓatako kuje ɗo. Red Panda ɗo miɗon mari ko watta mi soodi ko watta $400,000 mi soodi ko watta $400,000 donc 400 millions de pièces mi yiɗi wiigo mi soodi ko watta 400 millions de pièces, mais 400 millions de pièces mai ɗo à 0,01 hande yake komi soodino ɗum ɗum ɗo be valeur. Donc ɗo fu hulnayiyam mi andi wakkati ɗon nder ɗum tan mi ummitago mi tan mi on faami. Donc c'est un peu ça kanjum on mi wiyata on derɗiraɓe taka hulna on ngam on coodi crypto money on gi crypto money mai nga ɗo do'o on mbiya on ka on jawa on coraga. Exemple ba en ndaari haɗo ɗo Luna nga ƴeŋino wane hande ɗo ko watta plus de 2000%, mais jotta ɗo nga jippitake ba en ndaari haɗɗo ɗo jotta ɗo nga jippitake
mi tami en ndaari exemple haɗɗo ɗo nda ba on ndaari ha nder compte am haɗɗo ɗo ɗum ɗon a 256 dollars derraɓe 256 dollars je on giɗo ɗum ɓuraayi ɗum hunde nde 50 dollars mi soduno ɗum ɓuraayi ɗum hunde nde 50 dollars mi soduno mais en ndaari ɗum hoosi valeur de ɗum ɗo a 256 ko jotta mi itti 200 dollars ɗo ɗum bénéfice mi acci 56 ɗo kanjum on deydey dande ceede ko mi waɗuno ɗo on deydey ko laarani crypto money en ndaari valeur maaga man ɗo ɗon a 0,00046 mi tan min ndaari valeur maaga ɗo a 0,00046 so chacun est responsable de prendre sa décision e moƴƴo fu bo investissa ha niveau muɗum deydey sembe muɗum mi tan mi ka famake on gettama no dirri ko mon Adamu Haruna wassalamu aleykum